mi maliya kanko waaji o haalanno de o yoɓe gottota ɓe joɓata o yaa qawmi maliya mon yimɓe maliya adu'ukum holko heeɓimi mboɗo nodda on ilan najati fewde daɗal wotadu unani onon oɗon noddami ilan naari fewde jeygol holko woni sababu sabu tadu unani oɗon noddami woni sababu noddude neɗɗo fewde jeygol woni sababu ɗum ko tadu unani oɗon noddami li akfura billahi yomi ar mi yedda Allah o ushrika bihi mi rendinayi Allah ma laysa li bihi ilmun ko alanaka e mum ganda min mboɗo nodda on yo garda ɗon o noddami ar mi naata jeygol wa anano min adu'ukum mboɗo noddon ilal azizi fewde polɗo alghaffari jafotoɗo la jarama ko gonga annama tad'unani ilayhi ko ganoddo annama no nden hunde tad'unani ne noddoton mi ilayhi fewde mum yomi rew ɗum de laysa lahu da'watun alana ɗum jabagol somi noddama fi dunya aduna somi noddi ɗum aduna ala ko wawi jabade ni wala fil akhirati alana kam kadi aywa noddani kadi jabogol kadi to l'akhirah kadi somi noddi ɗum to ala ko nafatani wa annama raddana duttogol ruttorde amen noon walla ruttorde men enen ilallahi ko fewde Allah wa annal musrifina ay hefereɓe hum kañumen ashabun nari gon yimɓe jeygol fasatadkuruna mo on gandoy ciftoron so on ji lepte ɗe ma a ɓuuɗuɗo kom ko kalantumi on ko o fof wiɗumin nomi boyli a fiya amri e fiya ko am ilallahi fewde Allah inna allaha Allah noon basirun ko jiyawo bil ibadi e jiyaɓe qala dhalika o haali ngol ɗo kongo ko lammata wa'aduhu nde ɓe podanimo ɓe cappimo bimo khalafatihi dinihim sabu woppudemo diine maɓɓe ɓe mbiya woppi diine mamin nawe ce ya ha malam amin bare on saha noon fa farra hariban o dogi mathalan ilal jabali fewde hayre wotere fa arsala fir'auna nili khalfahu caggal mo ko alfan ujunere neɗɗo yo jaaya li yaqtuluhu pour mbaramo fa wajaduhu yusalli ɓe tawi omo juula filwa anani ɓe tawi omo juula e hayre he wol wuhusu sufufan fonƴina mbaɗi sappeji hawlahu sara makko nde ɓe jetti tan fa akalati shiba'u ba'dhum woodi hen ɓe baroɗe ɗe ñaami ɓe tawnoɓe ɗon baroɗe ɓe gardi fir'auna yo ujunere ne ɗabbomo ɓe tawimo ladde omo juula baroɗe ne taarimo nde ɓe jetti nde baroɗe woodi hen ɓe ñaami woodi hen ɓe ñaami woodi heddiɓe ɗum waraja ba'dhum heddiɓe dutti haariban enen dogi jetti fir'auna ni no wayi on mbari mo Allah ɓe mbi ala ɓe jaami ɓe baroɗe ñaami ɗum min dogi min garti on saha fa qatalahu fir'aun artunoɓe kadi fir'auna waɗi ɗumen kam fof ɓe mayi woni noon wo ufawwidu min mi boyli fiya ko am ilallahi fewde Allah inna allaha basirun bil ibadi Allah non ko jiyawo jiya ɗum o waqahu llahu nde o haalingol konngol Allah dandimo sayyi'ati bonandeji ma makaru keɓe pewjannoma wa haqa jippi bi ali fir'auna yimɓe fir'auna su'ul azabi bonɗum lefte anani dey on sahaɓe jooli heddinoɓe ɓe caggal ɗum annaru jeygol kadi yu'raduna alayha eɓe garde hen ewa guduwan subaka wa asiyana kikiɗe wiyama ruhuji maɓɓe kamɓe hefereɓe kefere so maayi ruhu mum subaka fof anani de masalan nawete jeygol ha yurno hen wamma jeygol ngol yana hen rutto kadi ha darga daro wiyama arwahul kuffari fi jawfi tayrin sudin wiyama ruhuji hefereɓe koye pulki diwe ɓaleje tagdu ala jahannama ɗe gorata koye jahannama subaka wata ruhuɗe kirde kadi ɗe kirdo hen kulle yawmin marratayni kala lawol eɗe gara ɗon laabi ɗiɗi subaka ɗe gara jahannama kikiɗe ɗe gara jahannama ɗum woni yu'raduna alayha غدوا واسيا الله أكبر ويوم تقوم الساعة يلوم درنga dari non wiye udkhulu nate ala fir'auna min ayimbe fir'auna nate aywa masalan ashad al adabi ko wuri satude nate lefte jahannama wadhkur siftar idh yatahajjuna kuma de be beñondiri aywa nyalamo beñondiri kambe hefre finnari e der jeygol fayaqulu du'afa ulobe be biyana dinde wi nastakbaru wanande ben mawnikini nobe be innana minen kunna lakum minen wanande on taba an ko ni rawannoɓe koye mon min ndewnode he joni noon en naati jeygol fa hal antum muhnuna wonko mbawɗon nafde annaga amen nasiban gueɗal oɗon mbawi duñande min gueɗal e lefte he seeɗa min annaare jeygol qala alladhina stakbaru mawnikininoɓe rubannoɓe yo gon huuɗaɓe ɓe mbiya innana minen kullun minen e mon fof kay fiha e jeygol he enen fof ko gotum inna allaha sabu allah gada hakama o ñaawi baynal ibadi hakkude jiyaɓe o nanni julɓeɓe aljanna enen naaten jeygol وقال الذين في النار
wonɓe jeygol ɓe mbiyana li khadanati jahannama wonande gardowo jeygol o woni jogiiɗo coktirde jahannama o fayba ɓe gona wiide malaikaji gonɗi toon ɗi kamɓe naɓɓe jeygol ɓe gona e haalde malaikaji gonɗi e jahannama ɗi ɓe mbiya ɗumen udu rabbukum nodde jommon yo khaffif anna yo hoyfinen min yawman ñalawma goto tan min al adabe latta hay soko ñalawma goto min naña feeto min pofto min maayi min maayi de min maayi balle min de gona e wiide noon qaalu malaikaji cokoji jahannama ɗi ta hakkuman noon sabu jalkidde ɓen mbiya ɓe awalam taku tiikum beela laatanokine addanno e mon rusulukum nelaɓe mon bil bayinati hujjaji ɓanguɗi beele ɓe gaddano en hujjaji laaɓi qaalu kamɓe hefreɓe ɓe jaaboɓe mbi bala aha kay ɓe gaddanino min kay kono min jeddi qaalu malaikaji ɗi mbiyaɓe tawde ɓe gaddi kay fadu nodde minen min tefanta kefer qala taala allah wa ma du'aul kafirin wonani noddugol kefero Allah illa fi dalalin so wana ko majjere sabu ala ko nafata inna minalla nansuru minen goni walloɓe rusulana nelaɓe men walladina amanu e ɓen ɓe ganda ko julɓe minen goni walloɓe ɓe fil hayati dunya e gurnam aduna wa yawma yaqumul ashadu nyalawmo seedeji ɗi dari malaikaji ne ceedano nelaɓe jettini ene ceedo e hefere ɓe penni yawma la yanfa'u zalimina on nyalawma de nafata toonɓe ma'adiratuhum gantumen hay so ɓe gantinino ɓe jaɓe nafataɓe wala humul la'natu ene wadi ɓe kuddi wala hum ne wadi su'uddari bonde masalan galle tawde ko lefte cettude wonata Allah wi wala gar ko gonga atayna Musa min gaddinino Musa alhuda masalan peewal ay ko woni sababu peewal non ko tawreta e mu'jizatuji ko awratana min dontini bani Israila caggal Musa alkitaba deftere nde hudan kende fewnore wa zikra ko ne janto woli ulil albabi wonande jomiraɓe haqqillaji anani fasbir muñ an muhammadu inna wa'dallahi ay fodore Allah e wallude jiyaɓe haqqun ko gon anani de anta wa man ittaba'aka minhum an e kala mabbe dewdo e ma wastaghfir li dhanbika imsino bakkan ma an ne laado Allah li yastanna bika belade nyemtine be yimbe be kadi kanymen nyemtinma anani on du woni non hadal amru ta'limul ummati dhalika ko andinde leñol gol dum don sa wadi ko boni ya imsino fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min az-zunubi jami'an ne laado ko denade e bakkatuji sagaira wa kabaira dendangal bakkatuji mawde tokosi fo ko jeenado qabla nubuwati wa ba'daha baadinde wonata annabi ala ko wadi tagal annaba ko haaltake ndeke wadde so ne laado wi'am yo imsino wana kanyum wi'ano ko enen ndeke ko enen biya wa hada tasrifun li hadhihi al-ummati al-muhammadiyya ko dum do ko teddinde leñol ne laado Allah sallallahu alaihi wa azizun alayhi ma anitum anan ko teddinde leñol ne laado faqat tasharrafat bi umurin leñol ne laado gol teddiri sabu al-haliji minha aywa annani de anna nabiyaha ma'murun bil istighfar laha aywa en jaa e teddugol leñol nelaado Allah teddugal mudum annababe makko annabi leñol gol aywa yamirama yo imsinano leñol gol wa minha salatullahi wa malaikatu alayha ene hen kadi yurmede Allah ene duwono leñol nelaado Allah malaikaji Allah ene duwono leñol nelaado wa ghayru zalika dum do leñol gol rakama nde do majje Allahu akbar Allah wattene leñol makko wani noon anani liyastanna bika beele aɗa ñemtine wa sabbihi juul bihamdi rabbika yettode jooɓe bil asiyi subaka caggal nangue hoore juul woni tout subara won ibkari e kikiɗɗeji woni subaka ndo won ibkari subaka law eywa masalan subakaji law juula to woni inna alladhina yujadiluna ɓen ɓe enen beñodira fi ayatillahi qur'an Allah be ghayri suldanin tawa dalil ala atahum garɗo e mabɓe in fi sudurihim wonani e becce mabɓe illa kibrun so wona ko mawnikinare e ɗaminade nde tawata e ma an nelaɗo Allah eɓe ɗamino ma hum bi balighihi ko ganduɗa ɓe keɓata ɗum eɓe ɗamino ɗum e ma eɓe ɗamino keɓe keɓata ɗum e ma ɓe ɗaminto ko towtude e dow ma ɗum noon ma hum bi balighihi wonani kamɓe eɓe jogori hebde ɗum e keɓata ɗum noon fasta'id moolo worode mabɓe billahi Allah innahu Allah huwa as-sami'u kañum woni nanowo konguɗi mabɓe al-basiru jiyowo alhaaliji mabɓe wa nazala fi munkiril ba'si aya qur'ana o jippi ko yeddunoɓe ummital mbi ummital wawa wonde Allah wi bela khalqu samawati wal ardi taggol asaman taggol leydi e fuɗɗude alamo ñimtin akbaru ɓuri mawnude min khalqin nasi e tagge yimɓe fuɗɗude asaman kay ɓuri sattude e tagge neɗɗo walakinna akthara an-nasi koni ko heewe heefereɓe la ya'lamuna ganda ɗum wa hum kal a'ma ɓe
bay kono bumbeni wa man ya'lamu ay kal basir gandudo darngane daro non ko jiyo wana dum tagi Allah wi ma yastawi al a'ma fotondirani gumdo kay wal basir jiyo walladina amanu e ben be ganda enen gomdini Allah wa amilus salihati enen golli golle modde ben ne fotondirani walal musiye bonnudo neddo mo gollani ko moddi e golli ko moddi ko foti be potani galilan famdi ma ha woro yatazakkaruna ka be mbaccoto inna sa'ata darga non ta atiyatun ko arata la rayba fiha sikki ala mum darga ko arata sikki ala walakin akthara an-nas ay ko heewe yimbe non la yu'minuna gona gomdimbe darga faqala rabbukum jommon wi ud'uni nodde kam astajib lakum minoto on nodde kam so ndewi kam mi barjita on so on noddi kam minoto on innal ladina yastakbiruna be ganda be ene mawni kino an ibadati garewdemi sayadkhuluna ben mabe nar jahannama jeygol wieteni sayadkhuluna jahannama mabe nar jeygol ne wieni dakhirina sabe nati ke be hoybe wonata be gonta ko hoybe kadi dum woni nodde kam minoto on fi ma darabtu lima warada idha qala al abdu ya rabbi fatawi jiyada Allah huccete Allah wi joomam qala Allah labbayka ya abdi Allah wi minoti ma maccudam deke wadde non ay wa masalan Allah ko jaboto du'a tan kala du'a ko jabete fami woni non in qulta qawluhu astajib lakum wa'ada bil ijabati sabu Allah elle o fodani kala jiyaado noddudomo mo wonoto dum to woni non haajuji aduna e laakhara fof mawdi hen e pamari hen fof halum ko rasul sallallahu alaihi la yas'ala ahadukum rabbahu hajatahu kullaha yo nyaago goto e modon haaju mum yo nyaago Allah dendangal haaju makko fof hatta fi shisa na'lihi hayso kin hini pade makko idan qada aso taji yo nyaago Allah ma Allah lomtima Allah fewnan yo nyaago Allah tan Allah non so tawi fodi jabade ko jabato wa wa'adu la takhallaf ma annahu mushahid anna al-insana qad yad'u wa la yastajaba lahu eden gandi neddo ne duwa wasa jabanede ala ko wi ala so neddo wi mo non biya bi anna du'a lahu surudu neddo meeda du'a de wasa jabede du'a wadi ko sardedi fa idha taqallafa ba'daha takhallafat al-ijabatu minha so tawi du'a sardiji du'a so tawi wodi en ko lutin sa duwi me jabata en hen iqbalul abd bi kulliyati ala Allah ta'ala so tawi ara du'a an fof a الله وقت الدعاء بحيث لا يحصل في قلبه غير ربه وانا تا برنا مكو سوانا الله والله يكون لمفاسد كو دو كو تو بنند الله والله يكون فيه غدي رحم سمو دو كو تو تاجر اندم الله والله يستعجل بالاجابه تو كد سمو دو او ويتا يو جابه جون تان وان يكون موقنا بها تو يننا دعاء او جابا فاذا كان الدعاء بهذا السرور كان حقيقا بالاجابه فتوي دي دو شربي جن بدا ما دعاء ندين اون دعاء ko jabete fami fa amma an yu'ajjilaha lahu so tawi o wiyo du'a ya ma Allah welama so Allah welama non ya cina don adda du'a o ko imma an yu'akhiraha so welama kadi on nemna du'a o fal ijabatu ala muradihi wana an no jidirdani ko no jidirini ko mu yani makko jabagol du'a won o hina idin falladhi yanbaghi lil insan wa hanan nadanka ko an yad'u Allah le on adda Allah ta'ala tawdo o yufawidu lahu al amra o baylana Allah fi'a ko fil ijabati ijabe walidha warada ma min rajulin yad'u Allah ta'ala ma anani de ala diyaado Allah mo ena nodda Allah bi du'a illa sujiba lahu sawana onote fa imma an yu'ajjila lahu fi dunya ma Allah yaci nana mo aduna he jabono mo holla mo jonjoni ko imma an yu'akhkhira lahu fi al-akhirati walla Allah o nemnana mo aw ma wiya وإما أن يكفر عنه من ذنوبه بقدر ما دعا والله ستوي كو وانو e bakkat Allah ya fo mo fodde ko duwi ko ma lam yad'u bi ithmin aw qadiyati rahmi don do masalan non do duwake bakkat walla masalan do tajani endam so tawi ko tajgol endam non Allah jaboto aw yasta'jila walla o yacinaki yo jaabe jonjoni qalu ya rasulullah wa kayfa yasta'jil o wi holko woni neddo yacorto qala nelado wibe yaqulu da'awtu famastajaba li min de minuddi Allah kono jabaki ala Allah jabi مساندي الله جاور والدعاء من هذه الأمة والدعاء إنقل دولنول لما حكي عن كعب الأحبار قال أوديت هذه الأمة ولن الرسول صلى الله عليه وسلم ركام قدتك لم يعدهن أمة قبلهم أي لن القوتل قد يقول لن النلاد الله ركاكم إلا نبي سوانا النبي كان إذا أرسل نبي إلى له أنت شاهد على أمتك قال لن النبي نلاد ويهتك آمن سيد لن الماء الله نون
wi leñol nelaɗo litakunu shuhada ala nnas onon leñol nelaɗo ngol onon gonata seedeji e dow yimɓe ay ɗum ɓe dañi kadi garat annabako wa kana yuqalu lin nabi kala annabi kadi nelano en wiye laysa alayka fi dini min harajin alanama e diine he bakkar walla ɓittede wa qala ta'ala li hadhihi al umma allah hokki ngol ɗo leñol garat o wi wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj onon leñol nelaɗo allah mi waɗanani on e diine he ɓittede ay ɗum ɗo kadi ɓe dañi garat annabako wa kana yuqalu lin nabi ud'uni astajib laka ay allah ni wiyanno annabi o noddanmi notoma allah wi ngol ɗo leñol ud'uni astajib lakum nodde kam mi noto ɓe dañita garat kadi annabako ɗum woni leñol nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam ene jogui garatuji tati e garatuji annabagal allahu akbar yo allah waɗe leñol makko bisimillahi kono allah sa anda alladi ko on jaala lakum leyla baɗanɗo on jamma li taskunu fihi beele oɗon pofto hen wannahara ñalama waɗa no mubsiran ene leeri beele on jeehi hen haajuji moon inna allaha allah noon la zu fadlin ko jombural ala nnasi yimɓe walakinna actara nnasi e ko heewi yimɓe la skuna mantata allah gomdinani zalikum baɗanɗo nde gueɗe o allahu o wiyete allah rabbukum jommon o haaliqu kulli shay'in o woni tagowo kala hunde la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa sowona konko fa anna tufakuna holno pirditirɗon galimanago wonde ɗiɗo dalilaji dariɗi kadalika kani dey no ɓeɗo pirditirani ni yufaku lladina ni firlitinoɓen kanu laatinoɓe bi ayatillahi ayaji allah yajhaduna ene jedda hata anda allah allahu ko allah andadi on ja'ala lakumul arda baɗan ɗon leydi ndi qararan ko ñiɓirde wassamaa o waɗani asamana o bina an ko bilde wa sawwarakum o amni on fa ahsana suwarakum o moƴƴini mbadiji mon wa razaqakum arjigin on min at-tayyibati e ñaɓɓe belɗe baɗan ɗon nde gueɗe o de wiyete allah woni zalikum baɗan ɗo nde gueɗe o allahu o wi ata wiyete allah o rabbukum woni jommon fa tabarakallahu senade wodani allah rabbul alamina jeyɗo bindi wal hayyu kanko woni gurɗo mo mayata la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa sowona kanko fad'uhu ndewemo kanko allah mukhlisina lahu oɗon laɓɓinanimo addina dewal alhamdulillahi dendagal jettoɗe godani allah rabbil alamina jeyɗo bindi wal ma'na لما ورد عن ابن عباس من قال لا إله إلا الله فليقل على أثرها الحمد لله رب العالمين ويستوي أي لا إله إلا الله ها أغيني ويتو الله كي بي الحمد لله رب العالمين سبا الله دكو لما بيد لا إله إلا الله ونكركما ود يكتب سأتوي الله لنجري ما بيد لا إله إلا الله أن كدي روني هن الحمد لله رب العالمين دكو لما بيد لا إله إلا الله فهو إشارة إلى أن العبد لا يؤجر على الحمد ولا يعد به شكورا إلا إذا كان موحدا أواوا دنجي يتود الله نيا براجي أواوا بيد أجبي الله سوانا بيا لا إله إلا الله وأما الكافر ستبي وكافر نون فعمله يذهب هباء منثورا كل كافر كميرة يحتى على فائدة نفي ويتمل أنه مستأنف من كلامه تعالى تعليما لعباده وكيفية الحمد قل وي إني نهيت من هداما أنا أعبد الذين ندوان بين تدعون بين دوتن من دون الله كوانا الله لما جاءني البينات تمني أرنا أمد لله جنبوت باقو حتى الله من ربي أمراد إجوامم وأمرت جميرامي كيكو أن أسلم يوم جبي لنا لرب العالمين ونند جيد بند والذي كان كون وأن خلقكم تقوم من تراب ليل وتجب أمن بابا آدم من ثم من نطفة ونبي آدم بيتقدن تبع ثم من علاقة تبع ليتقى هدر dere summa caggal ɗum wontinji neɗɗo summa yukhrijukum Allah woni jaltino won ɗiflan ko on cukolon so tawi o yaltini on oɗon woni cukolon summa yabqikum o hedda on ɗi tablugu ha keɓoyon asuddakum cagataku mon ha dañon duuɓi capantati ha dañon duuɓi capanɗe nayyi caggal ɗon summa litakunu shuyukhan son ɗiwti cuuɓi capanɗe nayyi duuɓi capanɗe joyyi hankandi gonton nayeɓe koy hankandi cagatagal gasi wa minkum ene moɗon man yutabaffa min qablu mo ene wale ko adine wonata mawɗo ko adine wonata sagata ko adine wonata nayejo Allah wi ane moɗon ene gona ɗon anani fa ala dhalika bikum Allah waɗirni hen wonande on wali ta'ishu bele nguron wali tablughu ha keɓoyon ajalan ladal musamman innagal ngal dottano ɗon ngal yettoɗon on saha mayon wala allakum bele jo onon ta'giluna onon paama dalillaji gotin paago hattan Allah bele gomɗi non wallazi kanko woni on yuhiyimo ene wurna wo yumitu wara fa idha qada amran so ñaawi hunde yowan ay fa inna ma yaqulu lahu wa hunde ne kon wontan fa yakunu tan hunde
hunde nde wat alam tara mbela yiyani ila alladhina fewde ben yujadiluna be enen be nyondira fi ayati llahi e qur'ana allah yawbe anna yusrafuna holna be pirdi sorte galimana alladhina kazzabu bil kitab ben be ganda ko fenni be qur'ana wa bima arsalna bihi e ko min neli e mu rusulana nelabe amen aywa masalan ko wayno gottidingol allah e masalan e ummital hono hefere makka allah fa sawfa ya'lamuna be gandu lepte pennugol no wayata mabbe idil aghlalu tumane lullude bada fi anaqi me daade mabbe so tawi lullude bada may daade mabbe wasalasi du ceenuji bada may daade mabbe aywa ceenuji di nda kabbama juude kabbama koyde yusahabuna e be ndasire ceenuji di fil hamime jahannama sabe ndasama hen summa finnari koy jeygol yusjaruna be kubbete humma qila lahum sabe nannama ton be biyene e waynete ayna ma kuntum tusrikuna wal qalatin don oron dendina min dunillahi ko wana allah ko ndewanno don ko wana allah ko to woni qaalu be jaabo allah be biya dallu be birnima annaga amin min jani be bal akini lam nakun nadu min qablu shay'an min datono ke min dewanno huude hay huude min dewano ko adino min meeda rewde haydara be ngona yeddude kay ha قال تعالى إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم الله وي اون e ko ndewanu don fu hande kon hubbirtebe jahannam kadhalika ayna Allah majjini beedo fennude ni yudillillahu alkafirin ni Allah majjini se heferebe fof Allah wi be to daranga zalikum den mon lette bima kuntum ko latin don to aduna tafarahuna odon belto fil ardi leydi bi ghairi alhaqi ko wana gonga yeddude ummita rewde jalengidi wa bima kuntum e ko latino don tamrahuna odon jaanyo e weltare Allah wi'be udkhulu abwaaba jahannama naate esasuji jahannama khalidina fiha ko an nyawana be ciasal to esasuji to fa bi isam bosna masaba tapporde al mutakabbirina be ganda ko mawni kini fasbir mun inna wa'dallahi fadara alla elektede be haqqun ko gon fa imma nuriyannaka fatawi min kullima ba'da alladhi yoga enden hunde na'iduhum de min podani be de so min kullima aw o wi de jiya ko hulbini so min kullima dum ngurnamma jiya ko hulbini aw natawaffayannaka walla so min barima ko adini min leftatabe fa ilayna ko fewde amen yurja'una min duttete min leftabe wala gar ko gonga arsalna wallahi min nali rusulan nalabe min qablika ko adino minhum enema be man qasasna alayka be min isani ma anelado o sallallahu alayhi wa sallam be min kalama hol kanyum en wa minhum enema be kadi mallam naqsus alayka be min isanaki ma hen hay goto sabu Allah wi'ama nari ujunnaji jetati annabi anani hen ujunnaji nayo ko bani israilen ujunnaji nayi heddibe ko yimbe hettagorde pecci dum ben Allah haalan dum en Qur'an wa ma kana li rasulin hananani nelado o sallallahu alaihi wasallam nelado e mabbe o hananani an yatiyane adra bi ayatin hawnide illa bi idnillahi sawana yamirore Allah hay goto mabbe wawa addude hunde sona Allah yamira li annahum abidun marbubuna de wonno ke be jiyaade non wana ko biimi jiyaado Allah jiyakoroni wana e fa idha jaa amrullahi satawi yamirore Allah ari ele jippinede lefte heferebe udiya nyaawe hakkunde nelaabe be e fennube be bil haqqi e gonga wa khasira perta hunade ko ton al mubdiluna be ganda ko bonnunobe ben perta Allah sa anda alladhi ko on ja'ala lakumul an'ama badan don nemaraji no woni nay e be e baali e tarkabu minha wada hen ko baddi don ko minha ene majji kadi ta'kuluna ko nyaam ko on nyaama ene majji di baddi hedi nyaame ene majji ko nyaamede tan wala kum fiha ene woda nemaraji he manafi o nafoje ene hen ko ni bikkon kon jeeyon nyamon lebi din jeer nyamon ko sabdam biron nyamon Allah wi fofo wadde nemaraji fo nani hen Allah wi ene nemaraji ko waddete nyame ene nemaraji ko waddataaki kono no nyame goyno be e baali baddataaki gay non e gelodi ene badde ene nyame Allahu akbar Allah wi kany wadi non Allah wi wadi non ko wadi tablughu bele kabirun alaiha e do nemaraji haajatan haajuji fi sudurikum gonde berde mon Allah wi baddo don gelodi tawdon jogi dimle teddude fayon leydele godde odon jaha ton wa alaiha koy nemaraji he so tawi odon jaha jeeri ko hen baddo don wa alal fulki koy laade so don jaha maayo tuhmaluna don don o yurikum Allah ne holla on ayatihi dalillaji ngotin paago hattan mum fa ayya ayatillahi hol fo e dalillaji ngotin paago hattan Allah tunkiruna di odon jedda hol ko jedda ton hen afalam yasiru bele be jahani kambe wiyobe wana gonga be bele be jahani fil ardi ilaydi fa yanzuru be ndara kayfa kana no latori aqibatul ladina wattande ben min qablihim adina be yebe jeewoy yebe paamali be jiya yimbe nan ton
may kanu ben latinoma akthara minhum ben burnobe masalan hewde wa asadda quwwatan ben burnobe sattude sembeji wa atharan fil ardi ben burnobe wawde irtude leydi hay so ko genare men de kay sa yi to ma taw wanobe me fiide non to ma taw burnobe me hewde jawdi nana genare ma taw dannobe me gandal nana genare ma taw burnobe me hewde dille nana genare ma taw burnobe wawde remde nana genare ko to bomi wi nur yabba e dow hay yabbi tan ay wiyata isa jogi hakkille tan kay ma andu an kay Allah ne wodi paddo ni o ko wiete Allah burbe me tiide nana genare ha وأثارا في الأرض الذي فما أغنى عنهم أي كون نفاني بكم بيدو ما كانوا كبلاتنا يكسبون الباقي دول دي بن جوغي فالاني بن ماي على يبيدو ما ببامدين جبيدو ما بهيدر بكالتا الذي فلما جاءتهم رسلهم بالبينات لحجاج لأبدنا مبه مثلا نلابه مبه غدنا بالبينات حجاج بانغول فريهو كم بهفره بمبلتوري بما عندهم كوني دو مبه دو من العلم غندال ببلتي سبو جالكيد ابن جد tale be jala Allah wa haga bihim jippe mabbe ma kanu bihi kebelati e mum yastahziuna be jalkira kebelati no e jalkira ko dum jippe mabbe bana leftude be no ngaratade en garame be kalki falamma ra'aw ba'sana ndi be ji lefte amen qalu be ngone wida amanna billahi min gongini Allah be ngone hande kado hala wahdahu kanyum goto wa kafarna min jaddi kay bima kunna ko min latino bihim mushrikina e min dewa min dewa ko wada Allah ko min jaddi dum Allah falan yaqiyum fa imanuhum لا تاكن نفع بإيمانهم فوهم لا تاكن نفع بإيمانهم أي فلم يكن لا تاكن نن ينفعهم نفع بإيمانهم قول مبه قول لا تاكن نفع بده لما رأوا تمن بنجي بأسنا لفت أمن فتوي لفت الله أبيار قوم دين الله نفع سنة الله دم يوكو سنة الله التي نون قد خلت بننود في عباده إجياب مكم كلام لفت نجي في إدو موسوين قوم دين لكن تنفينه وخسر perti hunalika ton al kafiruna hefere tabayyana khusranuhum li kulli ahad wa hum khasirun yemi mustajada makkiyatun ayja ko capande jeego be tati bismillah ko inda Allah arrahman ko inda Allah arrahim ko inda Allah آمين الله أعلم بمراده به الله أني مويان مويدا كرفات تنزيل جيبوغول من الرحمن وبي جيبوغول أمة دي الله الرحيم أنني الرحمن كو الله مغاندا كو جورم تودو جورم مغاندا كو دوميدو أيوا جورم كومنو دندانغال جولبه كيفره غادونا غا الرحيم مغاندا كو جورم تودو جورم كيريدو دum ko julbe je dum ko laakhara kitabun wi ko deftere jippugol ummade Allah jippina ummade Allah kitabu ko deftere nde fussilat ene feññina ayatuhu ayaje mum ayaje de ko peññinaade qissaji ɗi ko peñɗi wa'zuji ɗi ko peñɗi deftere nde noon jippi qur'anan ko qur'ana arabiyan e demgal arab li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna be ene paama be ene ganda basiran qur'ana ene weltina eywa masalan wonande julɗo wa naziran kene jeertinowo wonande mo wona julɗo kono fa arada ɗurnima aksaruhum ko heewi e yimɓe ɓe la yasma'una nanata naɓɓe jabgol wa qalu ɓe mbiyani nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam sene wi'i ɓe kula Allah ɓe mbiya qulubuna ɓerɗe amen bi akkinnatin ene ngoni e omboɗe mimma tad'una ilayhi fewde ko noddoto ɗum ene mum o fi azanina noppi amen ni hede ene hen waqrun ko wiyete teddeni wa min baynina hakkunde amen wa baynika e hakkunde ma hijabun e mbi wirgal non ɗon sabu en jiida diineji ɗum noon fa'amal gollu e diine ma an ne Muhammadu innana minen amiluna minen ko min golloɓe e diine amen wol wiɓe soɓe kalnima ka haala jaaboɓe mbiyaɓe innama ana basharum mithlukum min kom ɓandiyanke yiru mon yuha ilayya ene wahaye fewde am annama ilahukum wonde deweteɗo mon ilahun ko deweteɗo wahidun goto fastaqimu ilayhi pocceɗe fewde makko e gomɗinde ɗoftade wastaghfiruhu imsino ɗemo o waylun konngol lepte eywa lil mushrikina wodani hefereɓe alladhina no ɓen la yuttuna zakata ɓe tottata asakkeje ko hum kañumen bil akhir al akhira hum kañumen kafiruna ko yedduɓe wayli wodani ɓe innama khussa man uz zakati sayi ko asakal wa qaranahu bil kufri anan bil akhirati
wata sinidiri wasde askude e kefara e yeddude lakhara li anna al mala akhruhu de wonno jawdi kanyum e ruhu jiidi yumma e baba jawdi fittanu jiidi yumma e baba fa idha badalahu al insan sanaddo hokki jawdi mum fi sabilillah kana dalil ala quwwatihi dum ko dalilu wonde ko cembudu wa sabati fi dini wa dalilu wonde ko tabiddo e dina qala ta'ala wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim fatu aya wa hadi وي أنني يثبتون أنفسهم أنني دي أيوة أبتبتين كوي ما بولذا كان صلى الله عليه وسلم ألف حديث الأهد جود الناد الإسلام مبوياني نلاد أن واونا دم بالإيمان بالمال ويتجود وركدم وقاتل أبو بكر سيدنا أبو بكر نان دين الله صلى الله عليه وسلم ماي حبي مثلا سلينو تتود أسكام شغال ماي دين الله صلى الله عليه وسلم أولو آية إن هن تخويف وتهذير للمؤمنين من الزكاة أولو آية إن هل بين جولب إن رنتين جولب e salade waade tottude asakal wa tahdidun omo hirjina kari ala adaiha e tottude asakal fa qala ibnu abbas umul ladina la yaquluna la ilaha illa allah wiyama be tottata asakal ka ko be bi'ata la ilaha illa allah de wonno ko hiya zakatul anfusi kany woni asakal fittali wal ma'ana la yadhuruna anfusahum min ash-shirki bit tawhid ay goto anani dey labbinta e hoore mum to bange keferu so wana bit tawhid so wana o wi la ilaha illa allah so tawi wan non fala bari innal ladina amanu ben ganduda enen gongini Allah wa amilus salihati lutti golleji moƴƴi lahum ni walani be ajrun jubbi ghayru mamnunin di wana tajuri kul ba innakum bele onon la takfuruna on jaddat billadhi on khalaqal arda tagnodo leydi fi yawmayni e der balde didi tagi leydi e der balde didi anani alat e altine wa taj'aluna lahu odon badanamo andadan rendidi zalika badan don de gede o rabbul alamin woni jeydo binde wa ja'ala fiha o wade leydi he rawasiya ko wiyete pengde enen biya masalan pantoyt enen biya kaaj ibnu abbas wi inna allaha khalaqa yawman fasammahu yawmal ahdi allah inani o tagi nyalawma o inniri nyalawma o ko wiyete alet caggalum o tagi nyalawma go thaniyan fasammahu al-ithnayn o tagi nyalawma dimmijo indi dum altine umma khalaqa salisan o tagi nyalawma tadi fasammahu sulasa o wi dum ko sulasa in nyalawma tabbiddo umma khalaqa rabi'an o tagi nyalawma betedo alarba fasammahu al-arbi'a wa nyalawma naybi umma khalaqa khamisan o tagi nyalawma joybijo fasammahu al-khamis fa khalaqa al-arda yawma al-ahdi o tagi leydi ni nyande alet altine e tagi leydi wa khalaqa al-jibala yawma al-thulatha kaaja taga ko nyande talat wa khalaqa mawadi al-anhari was-sajari wal-qura yawma al-arbi'a nokkuje do challi gonata e nokkuje de ledde pudata e nokkuje gure jogori hodde taga ko nyande alarba wa khalaqa ad-dayra wal-wuhusa was-siba wal-hawama wal-afat yawma al-khamis wa tagi masalan diwe e ponji e ngati e beyoji e musibaji ko ena rafijan fo taga ko nyande al-khamis wa khalaqa al-insana yawma al-jumu'a wa tagi nedden ko nyande al-jumu'a wa faragha min al-khalqi wa gayni tagde tagore nde يوم السبت هذا هو والصحيح ولو كسل وقد مسا عليه المفسر مفسر او كاين يتي مثلا won wi ben no fuddi tagde tagona ko nyande asad kono o wi ko selli ko nyande alad aduna adu tagde o wi o tagi e dow leydi he rawasiya kay min fawqiha dum woni e dow leydi he wa baraka fiha wa hibbina leydi he barke o wayno dijji en gaweje en e masalan eni de endi en wa qaddara o fecci fiha e leydi he aqwataha nguurne meje leydi ndi ko yimbe nyaamata e ko ponkon e ko fumante won nyaamata Allah fecci hen enen en nyaamata hudo kono nay men ne nyaama hudo anani kono hen saaji di tawta en di nyaama gawri kay enen kam en tawta anani fi arba'ati ayyamin ender balde nay woni nde Allah tagi sawa'an o wi potondirde lisa'ilina wonande be ena namdo na leydi tagira e ko woni mum so neddo namdi mamam biya ko balde nay so mastawa kanko Allah o faandi ila sama'i fewde asaman wa hiya asaman onon dukhanun ko curki ki ganduda ko bamtiki fa qala laha o wi'ani asaman walil ardi e leydi ndi ittiya ngare e muyande am kala ko woni mon gadde asaman o kala ko woni ma tellin woni ndiyam
eywa e barkeji gummotoɗe asaman ɗumi leydi ko woni e ma yo yaltu puɗi e ndiyam ɓuula jam yo yaltu eywa ɗaw an oɗon ɗofti gadde wa karahan oɗon aw karahan walla oɗon mbawna kalata diw asaman e leydi jaabi ɓe mbi atayna min gaddi ko woni amen ɗa ina komin ɗoftiɓe min porsaka faqada hunna Allah ñaawi asamanuji ɗi o waɗi sab asamawatin asamanuji jeeɗiɗi fi yawmayni e nder balɗe ɗiɗi woni alhamisa e aljuma wiyama wattande ñalawma o hedde takkusan battidiɗo ko ɗan baba adama taga battidiɗo takkusan o ɗum waɗi Cheikh Tidiane wiide so tawi takkusan heddima e nangue mudde fodde yo almu makko jooɗo gonen innude Allah ko nden baba adama tagano ɗum woni yama on kala ko ɗum wiɗa koko jaabete ɗum noon moƴƴi ko tawma eɗa woni ko moƴƴi wona beele aɗa daña moƴƴere ɗum tagi noon jiya babiraɓe keɓa jama gonen innude Allah ko gonɗo hen kam wiyetake wonani ko moƴƴima kam ɗum ɗo noon ɓiɓɓe haram ɓe mbi en goppu wahabiyankoɓe min goppani wiyama noon ñalawma foof e ñalawmaji ɗi o tagi asamane leydi ɗi kala hen ñalawma ko ujunere ñalawma ujunere hitande e ñalawmaji men ga ɗiɗon ñalawmaji kala hen ñalawma ko ujunere hitande e ɗi ga ñalawmaji ko feeñi hen ko baba adama taga koye ñalawma mo asamanuji taga o kono noon ko khilaful mashhuri noon paama min anna bayna khalqi adama wa khalqiha ulufan min as-sinin won wiibe ko woni mashhur kam ewa men mbi ewa baba adama hakkunde mum e tagede asaman ko duuɓi ujunnaje wonno asamande tagade ende baba adama tagade woɗɗodiri o ujiba bi anna al murada annahu khalaqa fi misli dhalika al yawmi kama taqulu wulida muhammad yawm al ithnain wa tuwfiya yawm al ithnain wana ana nelaɗo jibina ko ñande altine maayi ko ñande altine andi kay mayde nde e jibine nde woɗɗodiri seeɗa فالمسؤول أن الأيام الستة نيلاو ما جاكم دي الله في ستة أيام دو بردودي في قدر أيام الدنيا كفد نيلاو ما جادون وقيلا ونويب على وانا فد نيلاو ما جادون وكل يوم منها بقدر 1000 سنة كالهن نيلاو ما ودوب أجنر من أيام الدنيا نام دام نويته سوي أبو دي نودا توتا كالهم قبهم فتكون 6 أيام بقدر 6000 سنة afami faqadahunna wa ñaawi asamanuji ɗi sab asamawatin ko asamanuji jeeɗiɗi fi yawmayni nder balɗe ɗiɗi wa awha fi kulli samain wahyi kala saman amraha yamirore mum wa zayyana as-samaa min cudri asaman ad-dunya aduna o bi masabiha e koode wa hifzan minen goni renoɓe asaman o min denimo zalika ɗum ɗo taqdiru woni koddirgol al-aziz wolɗo e lammu al-alimi gandu tago mum fa in a'radu so tawi hefereɓe makka ɓe ɗurnima faqul wiɓe anzartukum mboɗo hulɓinira on sa'igatan kaacali misla yeru sa'igati adin wa samuda yeru masalan anani de kaacali annabi huudu e annabi salihu yimɓe muɗum anani de yimɓe annabi huudu e yimɓe annabi salihu ɓen kalkanoma ko halki ɓen koko ɗum woni ko jogori halkude on son ndenaki is ja'atuhum rusulu to mane arno e mabɓe nelaɓe min bayni aydihim to jeese mabɓe wo min khalfihim ete caggal mabɓe holko ɓen kaari ɓen mbiɓe Allah ta'budu hoto ndewe illa Allah sawana Allah qalu ɓe jaabi ɓe mbi law sha'a rabbuna so joomi amen haajino la anzala ma jippinanno e amen malaikatan malaikaji fa inna minen bima ursiltum bihi e ko nela ɗon e mum e aaƴaare kafiruna ko min yedduɓe fa amma adun so tawi ko ngol ɗeluñol ɓe kam fastakbaru fil ardi ɓe mawnikinima e leydi ɓe gayril haqqi ko wona googa wa qalu nde ɓe kulɓinira lepte ɓe gone fiitade becce ɓe mbi man asaddu minna quwwatan hol ɓurɗo min sattude sembe la ahadun hay goto ɓurani min doole nde Allah wi ɓe mami leptu on ɓe gone fiitade becce ɓe mbiya hol ɓurɗo min hewde doole ɓe gone waddini hen minen hol bawɗe amen hunde ɓe gone gubbade
sabu be kolnori ko ahadun yaqla usakhrata al'azimata min al-jabal yaj'aluha yasha goto mabbe ƴettata kaaje hono kaajeji jokede duggita dum rondo nawa galle mum wada hen ko wela waden cuulel hoda hen en dem mbi non wadde ne mbay hewde dole ni ala ko neddo wawi mabbe Allah non ne jaabobe Allah wi be day awalam yaraw bele be ganda anna Allah alladhi on khalaqahum taqdobe o kay huwa kanyum kay asaddu minhum quwwatan o kay buri sattude sen bele be ganda ke be tagal Allah boni be bubu ko woni fuybe wa kanu be lati manon bi ayatina e kawni de me yajhaduna ke be yaddo Allah wi fa arsalna min neli alayhi man berihan hendu sarsaran umdu sattudu sawtu tawtaba ala hen fi ayyamin nyalawmaji nahsatin di ganda ko kita fi ayyamin nahsatin alayhi medena ko linu zigahum bele min mennabe azaba lati al khizi gacce ila hayati dunya e gurnam aduna wala azabul akhirah ay lati al akhirah akhzabul sattude kom kambe la yunsaruna be kadataake den wa amma amutu so tawi gongol dolengol allahi fa hadaynahum min penyineni no be lawol feewal fastahabbu kono kambe be cubi al ama ngumdam fastahabbu al ama be cubi ngumdam be cubi keferu alal huda e dow limana allawi fa akhadathum nangi be sa'iqatul adab ha taangol lefte al huni de ganda ko koynoje bima kanu sabu ko be latino yaksibuna be paggito wa najjayna min dandi hen alladhina naben amanu be ganda ko hulbe Allah gongdi be wa kanu lati yattaquna ne kuli Allah wa dhkur jangto yawma yuhsharu nyalama mo rendina a'da'ullahi an bi Allah be nyalam mo be dendina ila nari fewde jeygol kambe yuzauna e be cogge hatta idha ma ja'uha hasu be jettima jeygol gol hada mabbe naade sahida alayhim seedo e dow mabbe sam'uhum nan de mabbe de be nanirannode wa abasarum e gite mabbe de be jirannode wa juluduhum e guri mabbe di en ceejin ceedo e mabbe ma kanu ko be latino ya'maluna be gol aha ol ko woni sababu o Allah tagay guri he tagay juude he tagay masalan dendangal gelde fof ha ena kala wadi sahaban sababu o wi wadi no nyalama goto rasulu sallallahu alaihi wasallam ene wonde sahaba mum to wona jalde fa qala atadruna mimma adhaku odon gandi ko jalammi qulna Allah wa rasuluhu a'lamu min bi Allah ene la no buri andude قالوا أوي نجلم كم من مخاطبة العبد ربه كقال تقول ما تشود الله يجوم فيقول ما تشود ونيد يا ربي ما تشود ونيد ووتشرين لا نيا يوم القيامة ما تشود ونيد يا ربي جومم ألم تجرني من الظلم ملا أتندان ما يتوانين فيقول الله يا كي بلا قال كم كجيار الله فيقول يا فإني لا أجيز اليوم على نفسي إلا شاهدا مني هند على من mi dangnude e dow amene seedo e am so wana taw koy am jeya taw ko terdam de fay buudo Allah we bismillah kafa be nafsika yawma alayka hasiban yodima hande e wa hoorema kasbowo o bil kiramil katibina ki nanani de ay wa windobe al barara alaykum alayka shuhudan malaikaaji di ganda ko bindoji di jonima hande seedo sobe be ceedo dama on sa fa yuktamu ala fihi hunu ko takke o yuqalu wieli arkanihi jokli makodi in digi kale fatandigu jokli kala bi amali golle makko summa yukhalli bainahu wa bainaha wopide hakkone makko fitanu makko fa yaqulu wa nawidu buudan lakin suhugan goddalde fa an kuntu an unadilu be gona wiidi ko ni wonno ko ni gondirno den juude ko ni gondirno den koyde ko ni gondirno den hunde hen fof taga hen ko haala juude kala ko memno koyde kala de jaano unu ko haala ko haalno noppi kala ko kelino gite kala ko jiino farji kanyum Allah taga hen luugo ngol kanyum ne kadi haalta wi kanyum jinino jina o dum addanta farji o haalta jina o farji o wiya min o luuba so luubi tan yimbe ganda wonde haadi jinino ndo weeji wana وقالوا بمبيان لجلودهم غوري مبدي دين غناي حالde غوري دي مبي غوري دي لما شهدتم علينا هلكو تشيدو دو امن قالوا غوري دي جابو بيبه ان دغنا الله حال منكم الله الذي on Allah an daga kulla shay'in kalno wa kalahuni wa huwa khalaqakum kanko woni tannodan awwala marrat arwande lawol wa ilayhi go fewde makko turja'una dutterdon anani aha non
qila huwa min kalamil juludi yama ko guridi kaali wa qila huwa min kalamillahi ta'ala aha yama dum ko haala Allah ni كالذي بعده وموقعه قريب مما قبله بأن القادر على إنشائكم كتند فدود أنو ابتداء توهي قوت نمتنان وإعادتكم بعد الموت أحياء قادر ودوانا بيمي دوتغول فيودي مو دوتغول أون شغال مايد ngurton on kay qadiru ala indagi juludikum on kay sum yo guri mon kalne mbawi halde wa aadaikum e terde mon wa ma kuntum on latanoki tastatiruna odon cuuɗotono an adde baɗaton ko boni nde on cuuɗanoki an on miijonoki an yashada aleykum sam'ukum en jogori seedade mon nande mon de ne mbatta ko boni nde aɗa miijonoma noppi ma ceeɗo e dow ma aɗa miijono ɗum ka watta wala abasarukum on miijonoki guite mon ne jogori seedoyade e mon wala juludukum on miijonoki guri mon ɗi ne jogori seedoyade e mon li annakum la tu'minu bil basi sabu on jaɓani ummital walakin ko woni wonantum on cikkino sahande cuuɗoɗon de oɗon mbaɗa ko boni cikkanɗon anna allaha wande allah la ya'lamu kathiran allah anda ko heebi mimma ta'maluna ko golloto wa zalikum ay ɗum mon zannukum jikke mon mo jikkuɗon o alladhi on zanantum bi rabbikum cikkuɗon to jommon o ardakum oɗo jikke halki on sikkude wonde allah anda e mon ko heewi ɗo ɗon jikke oɗon jikke on jikke bonɗo halki on ɗum woni wa zalikum zannukum ɗum mon jikke mon alladhina on jikke zanantum mo jikkuɗon bi rabbikum to jommon o jikke de ardakum oɗo halki on fa asbahatum battinɗon min al khasirina koye pertuɓe fa in yasbiru soɓe muñi aywa ay lefte ɗe fannaru mahwallahum ko jeygol tan woni masalan tapparde mabɓe wa in yasta'tibu soɓe ɗaɓɓi beldane fama hum wonani kamɓe min al mu'tabina ewa koɓe weldeteɓe koɓe welateɓe koɓe mbaɗata dow mum ko